en puɗɗorima inde Gueno en juule nelaɗo mo jaam e kisal ngol mum en calni dendagal bandiraɓe hettotoɓe men pindi pinan pulago to mbawi tawede on bismama kadi en garti ha joni jokkude pindande men walla min jewta men ko yowiti e geñgol sikkala yewtere men ɓennunde en puɗɗinoma yewtude ko abite geñgol wadde noon seɗen kaala haala geñgol wadde kalen haala jibingol e ko nandi hen wona ɗum noon ko adi keɗen naata e bundi windande walla bindande ɗe ina jojji ganden won gueɗe ina jojji paamen won gueɗe won gandinaji ina moƴƴa paamen ɗumen ko adi ko eɗen naata beele mbawen hutorade ɗi kono ɗum waɗi ko adi eɗen naata hen mbiɗen garten hen pamminen yoga e gueɗe won gueɗe ɗe cohleten andude won gueɗe ɗe cohleten andude en cohli andude gueɗe ɗiɗi kam ɗo kam joni sen tonggui eɗen cohli andude ɓinde e jowtiɗo mum eɗen poto andu sen mbi ɓinde jowtiɗo mum noon mbiyen ɓinde e cowgol ɓinde ko nandi hen ɗe gueɗe ɗiɗi en cohli andude ɗumen wadde mbatten dan kam ko tongol laɓɓol e taadi famminde hande garɗen ko haalde haala ɓinde yama so ɓe windande arore nde sen dañi garten e peccuɗe ɓinde e ko nandi hen ɗum no wadde ni jojji ganden holkoni ɓinde ko adi foof gam paamen holkoni ɓinde taw gaari seeɗa duttoɗen caggal ina woodi mijanteri big bank walla mbiyen enen dawa dawi ko mijanteri haalori holno gurdam ardi holno leyɗe gaawe leydi koode lewru ɗum foof holno ardi e aduna mo gonɗen holno ɗe gueɗe foof garti eyyi ndin mijanteri ina facciranen gueɗe kewɗe ina hollere wonde ko adi foof haydara wodano wodno tan ko mbew haydara wodano eyyi haydara wodano aduna he mbiyen eyyi kono noon ina wodno tan won gueɗel toksel no wayno ombiguel ni e ko nandi hen ne waɗi yakawere e ko nandi hen joni noon walla mbiyen ne waɗi kam won mitte walla ko nandi hen ko wawi wonde foof kam mataw noon yakawere jomiraɗo hono kalirten feeñi hen hunde fetti ɗum woni hankkadi addi guel way kono bakanel toksel ni guel fetti taw ko yakawere mawde hunde mawde somino nder toon ɗum foof yalti fetti ko ɗum jeeyi sababu godal gueɗe ɗe jiɗɗe ka limɗe nde woni koode en leydi en ɗe gueɗe limɗe guillaɗe ɗe ko ɗum woni sababu gorgol mum ko wawi hen wonde foof ene wona toon jarɗe hande eyyi ko wawi hen wonde foof kam ko adi ɗe gueɗe foof kam ina pewne gueɗe ɗe kalɗen ɗe foof adi wodde ko gueɗon tokson gadi wodde ko adi duule en leydi en ɗum foof ina wooda ko gueɗon tokson gadi wodde kono guinnira ko mbiyen kon mitte eyyi sen mbi mitte noon woni ko français wiyata les atomes eyyi woni mitte ɗe wayno hydrogène en ko nandi hen ko ɗum adino wodde walla mbiyen ɗum kadi ha joni tuufeje gati ko kañum mahi ko woodi ko kala eyyi joni noon koye ɗeɗo joni noon mitte walla mbiyen ɗeɗo tuufeje o mahi gueɗe ɗe woni jomiraɗo subhanahu wa ta'ala mahi gueɗe ɗe eyyi wayno mitte mbiɗen woodi hydrogène woodi oxygène woodi azote carbon e ko nandi hen ɗe keewi eyyi joni noon holno gueɗe ɗe jaari ko gam maade gueɗe ɗe noon ori mitte nden tata yeru joni sen kocci ndiyam joni holɗum ndiyam ko holko woni ndiyam adi foof ndiyam ganden mahi kadi koye mitte ɗe kalande ha joni ndiyam koye ɗe mitte tan mahi eyyi kono noon koye holɗe mitte ndiyam mahi beele paamen eyyi ndiyam joni ko mittere hydrogène nde woni atome hydrogène o ɗakkodirta e atome oxygène walla ni ha ɓeyɗo kam wonde ko feewi mbiyen ko mitte ɗiɗi hydrogène ɗakkodirta e oxygène goto ɗum rokka en mollere ndiyam sen mbi mollere ndiyam noon ɗum woni molécule d'eau woni ko chimie ko mbiyeten walla mbiyen chimique ko mbiyeten H2SO woni hydrogène aji ɗiɗi e oxygène goto ko ɗum woni ndiyam ha joni kadi yeru kadi lamɗam kadi yeru woodi mittere ne wiye Na e mittere ne wiye Cl ɗe mitte ɗiɗi so denti dokka en NaCl ɗum woni lamɗam eyyi joni noon dokka en mollere NaCl molle NaCl ɗe ko kanje dentan dokka en ko wiyete lamɗam ko eyyi woodi lamɗam kam NaCl eyyi joni noon wadde e tongol tan ɗo kam sen paami wadde mbiyen mittere so denti dokken hunde wiyete mollere mbiyen molle woni molécule woni atome woni mitte
woni mittere dokken molle mitte dokken molle joni molle ɗe so ndenti dokken mahe ɗum woni wiyete mélange eyi joni mahe ɗene so ndenti ina dokken wadde ko wiyete memtinari woni matière sanani memtinari ko dental mitte kewɗe ndenti dokken ko wiyete matière ko ɗum woni memtinari joni kala ko jiita ɗo en nam kala ko jiiɗa en taarima fof andu ko memtinari woni mahi koye hollum woni firti mahi koye mitte yeru joni sen kocci sa hocci neɗɗo hoore mum neɗɗo wiyon ko memtinari mahi koye mitte neɗɗo ne mahi koye mitte eyi ko hono noon kadi sa hocci en kayit hay kayit joni kayit bindirten ɗi mahi koye mitte eyi sa hocci ndiyam en kalin ɗum sa hocci jamɗe sa hocci leydi sa hocci leɗɗe fof mahi koye mitte wadde ko mitte ndentata keewa dokken memtinari woni ko jeyten ko taari en ko fof eyi heddino memtinari ina woodi memtinari gurdi wayno hono neɗɗo memtinari gurdi wayno adi gueɗon gurɗe ne jeyta e fof kañum ko memtinari gurdi ina woodi kadi memtinari gurdi wurani yeru joni kuuɗi ɗi bindirten ɗi wayno daha wayno alluwal ngal bindirten e mum ngal walla mbiyen jooɗorɗe mumen ɗe ko nandi hen wowru en ɗum fof ko memtinaji ɗe gona gurɗe eyi jiɗɗe wiide kam memtinare wona hunde wurde kam eyi wona hunde wurde eyi joni noon si kala en paami ɗo joni noon mbiɗen wadde koye ɗeɗo gueɗe wadde fof wadde mahi koye memtinade kono noon joni noon ko sewndiɗe ganden noon memtinari gurdi e memtinari ndi wurani fof mbiɗen mahi koye mitte kono adi certi sen teskima gati ndiyen wurde wurani waɗi noon ko fawi koye holɗen mitte ndiɗo memtinari koye holɗe mitte mahi eyi holɗen mitte nde ndiɗo memtinari no mbiɗen mahi beele ko mitte ɗe koɗe gote walla ala beele mitte gonɗe gaɗe kanƴe fof goni toon walla ala jogui mitte ɗeɗo nanɗo ɗegal ngala ka ɗum serde wadde memtinari jogori fewnen ndi e kadi sen ɓeydi hen kadi mbiyen kadi memtinari gurdi di iɗi wurani mbiɗen sertona kadi hay deggodiral mitte ɗe hono ɗe pawdirtini hen beele ko ndeɗo mitte rewe nde ko nandi hen ɗum kadi ina serna memtinari jogori fewnen ndi eyi joni noon gari jottoɗen ko wiyete joni ɓinde ko gari jottoɗen ɓinde joni ɓinden kañum ne sikka ala kono noon ɓinden kañum mahi koye memtinari mahi koye mitte jaafoɗon joni noon mitte ɗe ndentata ko adi foof ɓinde nde holno nde wayi holno nde mahiri e ko nandi hen gande ɓinde joguiɗen ko mitte ndenti pewnan en hunde ne wiye kurhurngal woni hunde firlitinde hono ngal galle firtoto galle ni eɗen jogui wadde kurhurngal mahigal mitte ndenti mahi ɗum dokken kurhurngal hunde firlinde kono e nder hunde firlinde to ina woodi kadi terkon hunde yon tokson mbiyen ina goni nder kurhurngal to taw ko hunde yon taw ko gueɗon limtinkon mahi kon kankon ne mitte kadi ne goni nder toon joni wadde joni sen paamiɗo wadde hol joni joguiɗen eɗen jogui wadde gueɗon tokson mahi kon mitte ko nandi hen ina filti ɗum kurhurngal eyi joni noon ngal ɗo kurhurngal ko ngal kurhurngal gurngal holko ɗum firti jiɗɗen wiide gurngal ko mana angal wawi nanude gueɗe gonɗe taaridi kon gueɗe taariɗe boowal kurhurngal engal wawi nanude ɗum kadi engal wawi yaltinde woni nder kurhurngal to engal wawi yaltinde ɗum boowal eyi ko ɗum noon woni ko wiyete cellule ko woni holɗum woni mahi koye terkon mahi koye gueɗon gonkon nder e kurhurngal ɗum firtade joni eɗen jogui terkon gonkon nder e ne jogui kurhurngal mumen ina serdi ɗum eko woni boowal eyi joni noon ɗum cellule firti jogui mahi koye holɗum sen mbiye français mbiyen mahi koye les organites ina jogui kadi membre plasmique muɗum eyi ina jogui membre plasmique muɗum woni kurhurngal kurtingal ɗum walla mbiyen piltingal ɗum ngal ina serdi ɗum ko woni boowal ko e woyi gueɗon gonkon nder kon ɗum woni ko wiyete les organites cellulaire eyi deka noon wadde en paami wadde ko ɓinde wadde ko ɗum wadde en paami joni ɓinde wadde ko ɗum ko mahi en paami holno mahiri en paami waɗi gueɗe ɗiɗi wadde waɗi ko kurhurngal waɗi terkon mum woni nder ko hunde wurde ina wawi so sohli nanude ne wawi nanude tan kadi sohli yaltinde ina wawi yaltinde kono ɗon terkon ko gueɗon jojju kon gam mbiyen guel ɗo gueɗel woni ɓinde nde ko hunde wurde ina jogui gueɗe mum foof ina jogui gueɗe mum ina jogui terkon kono sohli foof beele wawa wadde ko foti wadde ko walla ko yiiɗi wadde ko gati ina jogui gueɗe muɗum foof ina jogui gueɗe mum e hayso woni ala ina wawi addude ko taari ɗum ko sohli ko ina wawi natinde ɗum liggoto ɗum e ko nandi hen so yiiɗi yaltinde kadi ina wawi yaltinde wadde en dañi ɓinde joni noon garten holko jiɗɗen holko jottodiri ɓinde eko jiɗɗen haalde ko
ko jokkondiral mongal woni ɗon. Ngati se mbiyeɗen kala haala hunde wurde wawde wonde fof, kala hunde wurde mbimi wawde wonde fof mahi koye ɓinde. Kala hunde wurde wawde wonde fof mahi koye ɓinde. Sen ko ciyaru neɗɗo aade joni aade mahi koye ɓinde. Eyyi joni noon kono gurɗe en certi, ina woodi gurɗe mahi koye ɓinde wotere, kono ina woodi kadi gurɗe mahi koye ɓinde kewɗe. Eyyi yeru enen aade en mahiɗen koye ɓinde kewɗe, enen mahiɗen koye ɓinde kewɗe. Yeru joni sen dokki yeru no woodi ɓinde taw ɓinde nguru, ina woodi ɓinde taw ɓinde heñere, ina woodi ɓinde taw ko ɓinde gandanɗa hoorema taw ɓinde ngandi e ko nandi hen, firti wadde ko fecci. Ndeke wadde en paami wadde kala hunde wurde mahi koye ɓinde wadde kala hunde wurde mahi koye ɓinde. Eyyi ndeka wadde ko ɗum woni ɓinde. Wadde so andinore so mbiyeɗen gannen ɓinde ɗe mbawi ɓinde ko tout feere ɓurde famɗude maande e gollotonde ɓandu hunde wurde. Eyyi ɓinde nde en gandi nde jogui kala konde sohli gam wawde wadde kattanɗe mayre walla mbiyen jojjanɗe mayre gurdam. Joni noon wadde koye ɗum ɗo wurde mahi. Kono enen wadde hono jiɗɗo haala ko haala geñgol aade gannen aade fuɗɗorto koye ɓinde wotere, aade fuɗɗorto koye ɓinde wotere. Ɓinde nde noon kañum wonata e sowaade ina rokka ɓinde kewɗe. Ko ɗum waɗi noon e bindanɗe men garoje ma en kaal haala cowgol ɓinde ko nandi hen. Ɓe ñaagui taw windande nde famama.